sikki ala wonde ni yironni oɗo saaha ɗo eɗen tawi ɗo e nokku mo gandanɗa ko juma mo koko Medina Gounass ko yettude Allah fewi noon jeeɓiyankoɓe tedduɓe eɗen gandi noon caggal nde adduma ma mbiyen caggal nde salatu mbaɗo waɗi fo widda toon e nokku mo gandanɗa ko caali ɗum toon en kadi mi sohnaɓe ina tawe toon gam arde wadde Gounass TV live kono mbirɗen ni jeeɓiyankoɓe tedduɓe oɗo saaha ɗo machallah en jalti nokku mo gandanɗa ko jamaka machallah ceerno yalti oɗo saaha ko tawi camɓen to banggue sohnaɓe kono mbirɗen ni oɗo saaha kamɓene kadi eɓe tawe toon gam arde wadde ziyara no heewi wade kala subaka aljuma ko hunde yettirtede Allah no fewi ceerno men ceerno Amadou Ammar ceerno e dennagal dental foof machallah kadi tawi eɗen wonde presse aji ko wayno Nangue TV yadude e Yarditare TV kamɓene kadi enen hen wadde golle mabɓe no hanirta ndaɗo sahawɗo temedere jeeyɗo ala ko jogori humpude mon ɗo e nokku mo gandanɗa ko caali ceerno kono kadi ha yetti toon e nokku mo gandanɗa ko sohnaɓe to gonto sahawɗo temedere jeeyɗo Fatiha salatul Fatihi Amin. Allah jawab doa. machallah comme no wirden ni ganene kadi sohnaɓe enen gataɓe ɗum yettirten Allah no fewi noon gam arde wadde ziyar no fewi wade e kala subaka aljuma noon deftere winade sahawɗo temedere jeeyɗo machallah ɓeɗo ko hoɓɓe ɓe gandanduɗa ko ummiɓe toon e nokku mo gandanduɗa ko Goudiry e woni fandare nde ko arde salminde ɗumɗaade Yo Allah jaɓanen ziyara o yo Allah jaɓanen dendagal golleji men moƴƴi o yaafo en pergitte men
o waɗa en heeriɓe almuɓe cheikhana ahmad tidiani radiallahu taala anhu yo allah timmin anniyaji ceerno e dental he o timmina ɗum e julɓe he o timmina ɗum e tijjaniyankoɓe he o timmina ɗum e leñol nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam yo allah wan leydi he deejre e kawral e ndenka o waɗa ɗum e leyɗele julɓe fof yo allah yoɓ ceerno e seeremɓe mum jobdi moƴƴiri ndi o haande niɓi to allah to makko bi jaahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam yo allah juurnanen gurdam ceerno men o waɗanamo heen cellal e sembe e hattan bi jaahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam enenne kadi gooto fof yo ɓeydu tinnade e diina mum no gandirɗen ni no ceerno en nehiri en heen ni topiroɗen gooto fof topiro diine mum e ɓesngu mum mbaɗen hen kadi jokkere en ɗam toppiroɗen kadi jokkere en ɗam yo allah wallu en heen yo allah newnan en ɗum enen kadi ɓeydoɗen neede ɓesnguji ɗi toppitoɗen kadi neede ɓesnguji ɗi fofof yo allah wallu en heen yo allah newnan en ɗum bi jaahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam yo allah humtanen dendangal haajuji men dagiɗi bi jaahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim so won jaggoɓe wirdu wonɓe ɗo asalminan mo nene rokkama laazima e wasifa e wirdu aljuma mono yeesomo rokkama laazima e wasifa e wirdu aljuma mono yeesomo rokkama laazima e wasifa e wirdu aljuma mono yeesomo rokkama laazima e wasifa e wirdu aljuma mono yeesomo rokkama laazima e wasifa e wirdu aljuma mono yeesomo jaggoɓe lawol tijani en woni jaggoɓe oɗo saaha rokkama laazima e wasifa e wirdu aljuma mono yeesomo rokkama laazima e wasifa e wirdu aljuma woto jeehe noon ha kala ɗum sabbini rokkama laazima e wasifa e wirdu aljuma ko jaggo o ɗum ana joggi ana amadou bismillah e lawol